Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismi mon e kelle gaɗande roɓɓinde jayndeji talata 24 lewru septembre 2024 bisimilla mon e kelle gaɗande roɓɓinde jayndeji puɗɗortoɗen koye jayndi gendira leydi Sénégal jayndi Le Soleil arti e au sommet de l'avenir toon to dowlaji tentuɗi Amérique kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye konnguli ɗo huccitude yekkiti toon kono noon wonande ɓamtare windere nde jayndi Le Soleil arti hen kono ɓe garti e ɗeɗo goskiji caɓanɗe tati innama adde hawruɓe ladial tawaɗi e laana ɗi ganduɗa ko kagguɗi ɗo e lamorgo leydi Sénégal Dakar ƴeewen jayndi Tribune ko hen arti wonande o saaha teskede wonande ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ɓesguji ha ɓuri tengtude sukaɓe ɓe ganduɗa pitali mumen ne keddo e ɗeɗo maaje kadde ɓe kolliti ɗum ɗon noon ala ko saabi ɗum so wona wonande pelliti ɗi laamu ngu ƴetti to banggue wonande ha joni mankugol golle to banggue sukaɓe ɓe garti e déguerpissement ambulant ji ɗi ganduɗa ko yoɓe dugge kamme marché ji ɗi jaysilede ɗumen ɗum ɗo saabi wonande ɗeɗo caɗele kono ɓe garti e ɗin landaji jeeɗiɗi jokkodirɗi ɗi ganduɗa ko gartuɗi e coalition Samm Sa Kaddu ne wayno o saaha ɓe garti e yiide ɗum ɗon de maɗum won tippodiral mawgal tawi ko huccodirde e oɗo ɓe ganduɗa ko Pastef mbo Ousmane Sonko jayinde Tribune arti hen jayinde L'Observateur ɓe garti koye kan lana haggugo tawi ene tawa ko ɓuuri caɓantati jeetati fittandu ɗin goskiji jaaɗi ha puɗɗi waylade tawaɗi ɗo e lana ko ganduɗa ana haggi ɗo e Dakar ɓe garti kono ne wonande grande coalition grosse difficulté ɗin coalition ɗi ganduɗa hande o saaha mbaddi jungo e fandu beele gollodirde yadude toon to sumgoji subaɓe dental to bowal gendira leydi Sénégal Assemblée nationale ɓe garti wonande ɓuural gongal hen kono kadi caɗele teskaɗe wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kayen gardi ɗin landaji ne tawi e jayinde L'Observateur jayinde Le Quotidien ɓe garti koye alliance pour les législatives wonande APR hande oɗo saaha nana yilo puccu moƴƴu ndimagu beele tigui wawde ha joni caggal nde foodi ɓen ɓe ganduɗa ko PDS kamɓe rewmi hande oɗo saaha nana weeɗo jungo Ali Ngunjay beele ɓe mbawa dañde kewal toon to bowal gendira leydi Sénégal ne tawi e jayinde Le Quotidien jayinde Besbi Le Jour ɓe garti koye Dakar Mortal Combat ɓe garti noon koye ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha kañum goni e lamorgo ngo to banggue mbiyan mairie mo Dakar ɓe garti Halifa Ababacar Sall Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr kam e Abbas Fall ɓe garti e oɗo landa takaw Dakar mo Halifa takaw Sénégal mo Halifa Ababacar Sall kono ɓe garti e le combinaison contre Pastef ɓe garti koye ɗin landaji hande oɗo saaha baddude jungo e fandu beele tigui huccodirde e Pastef mbo Ousmane Sonko jayinde l'évidence ɓe garti koye Sosé Diop Dione hande o saaha de artiri bafal waɗi démissionné e landa APR tawtoyi Amadou Ba beele tigui yaade e ɗin sungoji subaɓe dental Assemblée nationale kono ɓe garti e ɗin alliance uji hande oɗo saaha ene tawi hen Bougane Gueye Dany Halifa Ababacar Sall Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom Arc wondude e Ceerno Bokum ɓeɗo kala de mbaddi jungo e fandu beele tigui huccodirde e Pastef mbo Ousmane Sonko jayinde Le Verdict ɓe garti koye Guy Marius Sagna kanko Guy Marius Sagna ne wayno o jabtimo o mo ganduɗa ko Jean-Christophe Rufin mennoɗo wonde ambassadeur joɗinnoɗo leydi France ɗo e leydi Sénégal caggal konnguli ɗo huccinno fewde Ousmane Sonko to batte wonande o saaha no ɗowirtani laamu leydi Sénégal kanko Guy Marius Sagna ne wayno o jabtimo on Jean-Christophe Rufin ƴeewoyen jayinde L'Info ɓe garti koye on nouvelle retrouvaille ne wonande o mo ganduɗa ko Serigne Moustapha Sy gardiɗo Pire Halifa Ababacar Sall mo tahaw Sénégal Déthié Fall wondude e arc mo Anta Babacar Ngom hande o saaha de mbeɗodiri juuɗe beele tigui yadude e ɗin sungoji subaɓe dental to Assemblée nationale ñande 17 lewru novembre 2024 jayinde L'Info arti hen en ƴeewoyto jayinde Li Quotidien ɓe garti koye o mo ganduɗa ko duel hankude Barthélémy Diaz kamɓe e Ousmane Sonko kanko Barthélémy Diaz mo ganduɗa kanko ne tête de liste mbiyen oɗo coalition ande Samm Kaddu mo o huccodir e Ousmane Sonko e ɗin sungoji mbiyen lefol tawi noon ko subaɓe dental to Assemblée nationale jayinde Li Quotidien arti hen kono ɓe garti e Gëmsa Bopp o saaha yidde mum ko alay saago mo ganduɗa ko Jean Baptiste Tine waɗa démissionné e poste ministre de l'intérieur ɗum noon ko sababude nde ɗo wirta noon no ganduɗa to banggue wonande jewte peeje beele tigui wawde ha joni ƴewde noon no yehira ɗi
sungoji ɗi ganduɗa ko subaɓe dental bowal gendire leydi Sénégal wana ɗowgol pewgol ne tawe e jayde li quotidien enquête jayde enquête ɓe garti ko une faillite collective wonande o saaha to banggue wonande ɗo ɗanle ɗe ndewani lawol teskama ɗin jayiyaji baɗoji sukaɓeɓe pitali mumen ne keddo e ɗeɗo maaje kadde ɓe garti ɓe kolliti ɗum ɗon alamo tekkirondi ne wayno ko ɗum wonande weltidare wonande lambu leydi Sénégal kono noon kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko rendo ngo ko kay kala poti wadde juuɗe e fandu beele tigui wawde haɓade ɗeɗo caɗele baɗoje. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinno moon e kelle gadane roɓinde jayndeji subaka hande o min do kono adi alarba janggo sahawre welede Allah ɗo e nden joom jogomin jogo moon on jarama.